Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan don ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal joni paden ko e jayndeji ɗi. Talata jeegom lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde Tribune Quotidien kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e ko yowiti e alhaali ɗum ko ganduɗa kay kañum woni e jillu ngu hoorejo jagorɗo o waɗi toon to diwan mo Kaolack ɗo ɓe mbiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe kanko Ousmane Sonko o waɗi promesse woni tan appodoje fewde e ɓe ganduɗa kañumen goni remoɓe guerte ɓe mbi toon noon promesse o kay ari tan ko place ko ganduɗa kay kañum woni solution hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni e jaynde wiyetede jaynde La Tribune Quotidienne kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti hen noon gam sifade e kamɓe artude ɗen ɗon caɗele ganduɗa kay remoɓe guerte ina guuri ɗum toon to diwan mo Kaolack. ƴeewoyen e jaynde Walf Quotidien kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon rationalisation wonde kay des dépenses publiques hono no ɓe mbiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti hen e on ɗon rupture mo ganduɗa kay ɓe mbi ko rupture chimique hono no ɓe mbiri ɗum kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti noon e ɓen ɓe ganduɗa kay ɓe haaguillaji men peɗɗiti ko yewti alhaali faggudu moni kala nene fammina gueɗe ɗe hol jogori yarude ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Walf Quotidien. Jayde Enquête Quotidien arti koye on ɗon réforme mo ganduɗa kay waɗi ɗum annoncé o ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe mbitande ko la rupture kañum kay woni e oɗo saaha woni e sous surveillance hono no ɓe mbiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe gartini kadi omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko caggal nde o yiidi e ɓe ganduɗa kañum goni e yeeyoɓe remoɓe guerte ko yewti alhaali e jeygu guerte ngu ko littino wonde kay sembe sona kosko kañum kay woni ko ɓeydita gam mbawa sodde guerte ɗe hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ko ɗum ko ine tawe e jayde nde ko yewti alhaali soft care ɓe ganduɗa kañumen goni sardiyankoɓe ɓe leydi Sénégal mbaynodande kamɓene ɓe ganni ko uddite hen losko ha gam ɓeydade labbitinade gueɗe ɗe ɗum kala jaynde Enquête Quotidien arti hen jaynde nde ganduɗa kay kañum woni jaynde quotidien le quotidien kañum arti koye gonɗon losko ganduɗa kay ha joni e jofade tawoɓe ko litti noon wonde kay omo ganduɗa kañum woni cuddiɗo Madiambal Diagne o woni Mabintou Diaby kañum kay heeɓi ko wiyete ko liberté provisoire kam e ɓiyi ko biyeteɗo Mohamed Diagne kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe keeɓi nden ɗon wellitare wiyetede liberté provisoire kono noon maɓe kaɓɓane ɗen ɗon jawe biyeteɗe bracelet électronique hono no wiiri jayde e quotidien le quotidien ko ɗum ko kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e on ɗon chambre d'accusation mo ganduɗa kay kañum waɗi ordonné on ɗon libération ko wona ɗum ko goɗɗum ko ine tawe e jayde nde ko kanɗon lanat ganduɗa kay edduñi toon to Fass Boy ɓe ko litti noon ma abbo lewru hande oɗo saaha joni hay gueɗe nouvelle goto woni tan hay kabaru goto heɓaka umorade e kanɗon lanat ganduɗa kay oɗo saaha joni nena majji e nder maaji kadde ɗe te hono no wiiri jayde quotidien le quotidien ƴeewoyen e jayde Source A kañum arti ko e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kay ko waɗoɓe gueɗe kantorinde e caggal nde wonno gueɗe mabɓe filmude e terɗe mabɓe kono ni kadi e yeyde koye mabɓe ɗum jeeyi sababu noon holliti noon kamɓe kay on ɗon réseau kañum kay woni ko fawa jungo toon to diwan mo Keur Massar ɓe kolli noon ko ina tolni e yimɓe jeegom oɗo saaha kay nana e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Sénégal caggal nde nanguiɗa ɗen ɗon e gueɗe ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Source A. ƴeewoyen jayde wiyetede e jayde Les Échos kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti ko yewti haali Farba Ngom ko yewti e on ɗon expertise ko rapport médical ko noon kadi ɓe garti on ɗon mandat de dépôt hani ɓe kollito ɓe wiide mabɓe noon Farba Ngom kañum kay ma waɗi édifié e oɗo altine karo hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe gartini kadi ɓe mbi ko demande liberté provisoire wonande kay omo ganduɗa kañum woni ɓesgu umu mabɓe Madiambal Diagne ɓe mbitande ko pour kay o woni koɓe dañi e yesso ñawoɓe ɓe ɗum ko eno wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Les Échos ɓe kolliti kay wonande kanko on ɗon Mabintou Diagne ene woni tan de mo o haɓɓane ko wiyete ko jaw ganduɗa kay kañum woni jaw bracelet électronique ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde Les Échos. Jayde Point Actu kañum arti ko e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni e dognoɓe e motoji Jakarta hani e joomen pousse eji en ɓe kollitino wonde kay ɗen ɗon caɗele ganduɗa ene wuuro ɗum joomen pousse ji en e kala e saaha walla kala e nokku ɗum woni mbiye yo goɗɗo ɗon kono de ɓe ganduɗa kañumen goni
joman jakartaji ko deƴƴede tun woni ko woodi kono noon ɓe garti e on ɗon nden ɗon deƴƴede nde ganduɗa kay ko yewti ala haali ɗin ɗon warngoli walla nden ɗen ɗon maydel ɗi ganduɗa kay ɗin ɗon motoji ene caabo ɗum ɓe kollitino wonde kay ko wasde jogade permis de conduire e wasde hormade walla ni wasde andude ko wiyete ko sarɗiyeji ko yewti e code de la route ko ɗum jeeyi sababu kala e saaha ɗin ɗon motoji jakarta haɗi caabo mayde yimɓe hewɓe e nder leydi ndiyete hono no wi kamɓe musidɓe jayniyankoɓe ɓe gartini kadi on ɗon chambre d'accusation mo ganduɗa kay yamiri o mo ganduɗa kañum woni Mabintu Diagne nde hokkete liberté provisoire ɗum noon wona e dow jimadi ñawoje ɗete woni tan o wona liberté provisoire yadude hen e bracelet électronique hono no wi kamɓe musidɓe jayniyankoɓe jayde point acti ƴeewoyen jayde gendire nde le soleil kañum noon arti koye koppareji jonde ko yewti on ɗon campagne ngam jeygu gerte ɓe mbita nde ko ina tolni e 1.8 milliard taw koppareji meɗen franc CFA ko ɗum kay woni ko anniya yaltinede ngam sodde ko ina tolni e 450 tonnes taw ko gerte hono wiiri kam musidɓe jayniyankoɓe ɗum noon ari tan koye ngunɗon jiilu ganduɗa kay hoorejo jagorde Ousmane Sonko waɗi ɗum toon to diwan mo Kaolack hono wiiri kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe ƴeewoyen jayde Rewmi Quotidien kamɓe ɓe garti koye on ɗon difficulté woni tan ɗen ɗon caɗele ko yewiti ala haali commercialisation woni tan jeygu gerte ngu kanko Ousmane Sonko arti hen o waɗi promettre ɓe ganduɗa kañumen goni remoɓe ɓeete ko yewti on ɗon fonno ko noon kadi o holliti wonande kay sembe ɓe ganduɗa kañumen goni Sonacos ma ɓeydite ha Sonacos wawa sodde ɗen ɗon gerte hono no wiiri e jayde nde ɓe gartini kadi ala haali ɓesgu Madiambal Diagne ɓe mbitande ko yewti on ɗon procès mo ganduɗa kay ko affaire ellipse mo ganduɗa ko ellipse projet mo ganduɗa kañum woni coddiɗo Madiambal Diagne kam e ɓiyyum muɗum kamɓe kala maɓe mbaɗe placé sous bracelet électronique woni tan maɓe jalta toon suddumbirdu ɓe dokke wellitare kono noon wellitare nde wonata koye dow jimadi ñawoje leydi Sénégal koye on saaha jande le point kañum nene arti kam musidɓe jayniyankoɓe ɓe mbi ha kay liberté provisoire wonande kay o mo ganduɗa kañum woni Mabintu Diaby kam e ɓiyyum o mo ganduɗa kañum woni Mohamed Diagne kamɓe ɗiɗo kala noon maɓe keɓ nden ɗon wellitare hono no wiiri e jayde nde ɓe gartini kadi e konngudi Ousmane Sonko e ngunɗon jiilu ngu wonno e wadde toon to diwan mo Kaolack goɗɗum ko ina tawe e jayde nde ko ɓe ganduɗa kañum goni sarɗiyankoɓe leydi Sénégal ɓe ganniyi addude lelowal ɗum koko yewiti ala haali soft care e ɗin ɗon couche uji kam e ɗin ɗon sarbetaji ɗi ganduɗa kay rewɓeɓe ene kutoro ɗum saaha nde ndungti funnangue ɗum e jayde nde arti hen e jayde coftal ɓallinde e jayde tribune sport kamɓe noon ɓe garti koye on ɗon quart de finale ko yewti on ɗon coupe d'Afrique des nations Cameroun kañum hakkude muɗum e Maroc ɓe kolliti toon wonto pottital kay wonata pottital beɓowal ɓe gartini kadi e ɓe ganduɗa kañumen goni Égypte ɓe gartini kadi ɓe ganduɗa kañum goni Égypte mo ganduɗa kadi kañum waɗi qualifié Nigéria nene continue on ɗon parcours muɗum e wiide mabɓe noon hakkude République démocratique du Congo kam e ɓe ganduɗa kañum goni Algérie e ngal ɗon pottital 8e de finale cakkitiɗo ɓe kollittino wonde kay FBI ko kañum kay woni ko waɗa invité toon to stade to ete ko yewti e ngal ɗon pottital jayde record quotidien kañum arti ko e keblo keppuguendijo mo leydi Sénégal Pape Thiaw ɗo ɓe mbi ha joni de Pape Thiaw woni ko e ƴewde numéro 9 ngam wawde dañde numéro 9 e keppuguendijo mo leydi Sénégal hono no wiiri kam musidmen jayniyankoɓe ɓe o mo ganduɗa kañum woni keblo keppuguendijo mo leydi Mali ɓe mbitande o mona waɗa prévenir woni tan o mona jirtina leydi Sénégal bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe a yaw Pindi TV ko ɗum woni komin kemno rubinodade ko sifa e kele gadane e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e rubindo jayndeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.